Ramata Amadou Saydou, Mody Sampullo de. Bisimilla. Bismillahi rahmani rahim. Miɗo salmina mon. Miɗo waɗana mon ɗo yimre wiyeteende Teskuya. Teskuya ko ganndal, maandu ɗum, a maantoto, mbaaji, a faatita, a teskoto, innde, a yejjitta, alkule, pulaar, limto mum, mbaadi e sifa mum, tesku ɗum. A ko Allah mo hono mum alaa. Ba ko ballal Allah baawɗo mo ronkaani. Ɓa ko ɓamtaare heɓata ko sen dentaare. Ca ko cakataagal e cellal doole pamɗaani. Da ko darnde e daɗaade taw en ngamaani. Ɗa ko ɗemngal woni ɗaɗi leñol ngol wootaako ngal woodaani. E ko enɗam enndu yumma ko yurmeende. Fa ko feere faandaare faggudu ɓamtaare. Ga ko ganndal ngesa ko siiraani ndemɗo ba nimsaani. Ha ko hare aayaare baasal moƴƴaani. I ko innde ko ngal inni kala majjaani. Ja ko jamde e jamirooji genotooɗo mo resɗaani. Ka ko kawral woni doole ceeraa ko naftaani. La lelnel laabi so darnde ɓamtaare ko leelaani. Mama ko ɗene gootaa ko taƴen ɓoggi maccu ngal ko poofen en no ndima. Wona nanngondiren haa tiiɗa tawen ceertaani. Ñaañarugal men yo ngembu ganni soofani ŋari e mbaadi en maasaani. En mbaasaani. O ko lomto gena aaden ngal jaasaani. Paarnoɗen ko ngoni sen puuyaani. Ra riwi majje reti reddi addi gannde ko leelaani. Sa sali pine gannde ngal men sayneede. Ta tarik daaɗe ɓe taaniraaɓe golluɓe ko famɗaani. U ummo daro dado lomto ɓe taaniraaɓe golluɓe ko famɗaani. Ja wa janngo winndu pulaar sa ɗaaya. Ya yowitaare addi yowaare moƴƴaani. Ya ƴellitaare pine ɗemngal men noddi mba mbinnda nda ndaara nga ngannda nja njannga haa mbaawa. Ko joom mbeewal ko alkulal no alkule ni ko e limto ngal jeyaa. Limto pulaar ko 32 teskoɗaa qa e goɗɗe ko holluɗa naftora wona heen jeyaa. Pulaar le ɗemngal no ɗemɗe yo wuur pulaar. Ɓamto haalooɓe yimre Abou Mamadou Badiaba Pulaar. Wa Amadou Sall, duɗal gaynaako. Bisimilla. Mbiɗa waɗan mon ɗo yimere wiyeteende duɗal. Bisimilla, innde Allah. Duɗal, duɗal. Holko woni duɗal? Duɗal ko alluwal e alkulal e almuɗɗa ɓow ganndal e dawi tonngo konngol e binndol, daarol walla tinndol walla ngaandi fin samme ɗemngal, kuɗol doge ɗerewol ngam yiɗde yiɓɓinde jimol walla ko faati e ɓamtaare leñol. Duɗal ko fitirla ganndal, yeyno bolol, holluma laawol, hammayande gawol bonngol. Almuudo moƴƴo e duɗal ko joom muñal neende e pellital, ñiiɓɗo e duɗal mo yaɓɓaani kuule maggal, deftorooɗo binndan mo hessirta naamndugol, mi anndaa mi hessi naamndaade, ina haɗa paamgol, winnde reftata, ko janngunoo naftorta, mo teskota ko faamnata, majjere mum ittata, ngam janngo so ɓeytata, faandaare mum yottata, daw ɗum fokkitta, fay to yottata, arande woppa jam, bonna janngugol, jannginoo tan balloro, kono huunde heɓata. Yimere Abou Mamadou Badiaba Pulaar. Duɗal gaynaako, jaaraama Hawwa Hammadou Sall mo duɗal gaynaako. Weltanaama no feewi, suka tokosoo mo hakkille mawɗo pamaro duuɓi mo fuuya peeje. Jooni paaɗen koye Juulde, kisal, no won ko men Mahamadou, timmoode, ene baabi, almaami, nulaaɗo, hayde fof, no waɗɗo, kalifa, sellin, nimnagal mum, neweya, andude, no waɗini, halilaaji, toɗɗiiɗi, ɗum wayno, ñaawal, njuul, e laaɓal, ko no waɗɗooma, neɗndirde, keeri, Allah, o darno, jemreede, kaɗere, Allah, ɗo fof, o darno. Ɗo foti darnaade ɗum ɗo. Kala heen ko woofi, o tuuban Allah. Ko adii? Adiini Allah, tikkantam, sarɗiyeeji, tuububuy, noon, nimsude, e faati, ɓoccitikol, añaade, wotata, bakkaat, kedde, ngurndan mum, e woppude boofol ngol, ɗoon ɗoon, to tawi omo jillondira e maggol, o dogantaako, noon, nemnude, tuububuy, fanni haa Allah fewna kam, sabu ɗum jeyaa koye maale, malkis, wembeede, wembeede. Wembeede, milseede, juuɗe. Ay, jaaraama.